Meeɗiino laamɗo gooto, o dañi ɓinngel dewel, o nehi ɗum haa woni mboomri. O wi wonde ɓinngel am ngel de, mi rokkata ɗum so wonaa laamɗo. Kadi ɓinngel ngel o waawi dañde toon fof, ko laamɗo wonata. Kala garɗo galle makko ngam yiɗde resde ɓiyiiko o, so haalni ɗum ɗum ɗoon tan, yahat te artata. Laamɗo gooto nani ɗum ɗoon, kañum ne felliti arde e nder galle makko. Yetti wi mo, "Miin de, ko mi laamɗo. Kadi alaa ko njiɗmi so wonaa resde ɓiyo o." Jooni noon, bammum ɓiɗɗo o wi wonde, "Mbele aɗa waawi kala ɓiɗɗo mo jibini toon wonta laamɗo?" Laamɗo o wi, "Ahaa kay." Ko ndeen noon woni baabiraaɗo o hokki mo laamɗo o. Laamɗo o resi mo, nawi mo galle mum. No nawi mo toon ɗo no, o tawi toon 40 debbo mo nganndanɗaa hoore makko, laamɗo o resi ɗum. E laamɗo o waalde makko haa weeti nde, après noddi maccuɓe mum, wi wonde, "Ndehe, njaade e makko to ngonɗon to. Te kala liggey mo mbaawɗon liggaade, yo liggodo e mon oɗon liggey." Debbo o yaade e maccuɓe ɓe, teenoya, woppoya, lawƴoya, defoya, sokka, alaa fof ko watta. So defi haa o defti, o rondo ñaamdu ndu, o nawana ɗum nawliiko en ɓe. Ñalawma gooto laamɗo o wari nagge, ɓe mbaɗi ɗum ma won 41 saam. E nder ɗiɗon saamuuji noon, kanko rewɓe makko ɓe, gooto heen fof neli maccuɗo mum yo yaa addanoya ɗum saam mum. Ɓe ƴetti saamuuji ɗi fof, hay ɗiɗon saam gooto. Saam oɗo noon, hay gooto aranaani ɗum. Saam o ko ɗoon waali haa weeti. Allah waɗi noon no weeti nde, kanko laamɗo o wirti ɗoon. O wi, "Ijam, ngu ɗo teew de gila hanki fewde jooni, mboɗo yiya ɗum ɗo. Mbele rewɓe am ɓe heen gooto koko ɗanni?" Ɓe mbi mo, "Alaa, rewɓe ma ɓe hay gooto ɗannaaki heen." Maccuɓe makko ɓe mbi mo noon. Ɓe mbi mo wonde, "No min mbari nagge nge haa pari, min mbaɗi ɗum tale tale, min mbaɗi ɗum ko tale 41. Ngam tigi rigi aɗa jogii debbo mo nganndanɗaa hoore makko on o tale 41 debbo." Laamɗo o wi ɓe, "Mi yamiraani on yo on mbaɗ ɗum. Mbimi on ko yo on mbaɗ tale 40. Ɗum noon so tawii gonngol woodi, mi warini rewɓe am. Woto ngittane mo heen kanko, sabu ɗum o alaa heen geɗal." Jooni noon, kamɓe ne ɓe ngoori noon, kala ko foti fecceede e galle he, kanko o feccataake heen. Yehi haa ñalawma gooto noon, maccuɗo laamɗo o gooto ara e mum, wi wonde, "Aan de kam, debbo ma mo ngadduɗaa ɗo heen o, ngadduɗaa mo ko ɓooyaani, kono hatta hanki jamma ene wayno o jibini ɓiɗɗo gorko." Laamɗo o wi, "Ƴettee ɓinngel ngel ngaddanon kam, ngaccon mo toon kanko." Ɓe ƴetti tigguyel ngel ɓe ngaddi, ɓe ngacci mo toon. Laamɗo o ƴetti ɓinngel ngel, totti ɗum debbo mum jeewo o. Après kanko o heddii toon to horɓe to. O jaggiraa comme no korgel ni. Hankadi noon omo defa, omo defta, omo woppa, omo lawƴa. So defi, o defti noon, o addana ɗum ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore makko, kañum en ngoni rewɓe laamɗo ɓe. Après no jooɗi haa dumunna noon, laamɗo o sohli mo. Ko nden woni noon après nde neli maccuɗo mum, yo yaa noddoya mo. Nde laamɗo o tigi rigi haa jooni wonde e makko, haa sohliti mo ɗo, wi wonde yo yaa o rutto. No rutti nde kadi, nde woni no ɓami reedu. Nden noon hankadi ɓe o wondi ɓe mbatti haalde les, ene ñoha mo. Ene mbiya wonde, "Ijam o, ɗum kam ɓura haawnaade. Mbele mo jogii ɗo heen no copain e nder men? Ii, jooni jooni tan kadi o woni reedu." Ndeysaan, kanko debbo o, omo kontidi e mette makko tan e reedu makko. Omo muñi, omo muñi, hankadi haw natti waawde muñde ɗee ɗoon mette. O fayi to bammakko to. O wi mo, "Baaba, aan ndekete wonde ka jeyɗo mi pour yo mi won korgel." Baabiraaɗo wi mo, "Ummo njahaa nduttoɗaa e dewgal ma. Ko mi jiɗɗo njibinaa toon ɓiɓɓe moƴƴuɓe." Ɗoon o ruttii ɗo korɗaago ngu. O woniri noon haa o dañi sukaaɓe nayo worɓe. Ɓiɗɗo mo jibini heen fof, laamɗo o ƴetta, totta ɗum debbo mawɗo o. Sukaaɓe ɓe ngondi e debbo laamɗo haa puɗɗi tiiɗde. Hankadi ɓe mbatti noddirde ɗum neene, sabu ko kanko ɓe nganndi. Heen gootol noon, cukalel mawnasel ngel jaggondiri e ɓii baamum gooto. On wii mo, "Onon kon ɓiɓɓe korɗo, sabu neenam jibinaani on. Yummon nana to, to horɓe ɓe ngoni to, ere maccuɓe ɓe ngoni to." O wi, "Sa saliima ɗum tan, njaaden mi hollu ma mo." Ɓe njaadi haa to maccuɓe ɓe koɗi to. Après cukalel ngel holli mo, wi mo wonde ko o woni yumma. Nden cukalel ngel tourni dogi, yehi haa to on no nganndanɗaa hoore ma, kañum woni neenooɗo ɗum en o. O wi mo, "Neene, aan oɗo wi wonde wonaa aan jibini min. Neenam ko korɗo, nana to horɓe to." O wi ɓe, "A, sukaaɓe ɓe de ne coɓi, kono noon ɓe penaani, ko ɓe kaali ko ko goonga." Nden wonde nde sukaaɓe ɓe mbahliti ene ngoya, après ɓe tindini baam maɓɓe. Ɓe mbi mo, "Baaba, aan kam ko oɗo wi min ko ko goonga walla wonaa goonga?" Laamɗo wi ɓe, "Yummon kay wonaa korɗo, koko wonde e maɓɓe tan, kono wonaa korɗo de." Sukaaɓe ɓe mbi mo, "Ah, baaba, ndekete yo neeni amen ko korgel mbaɗɗa ɗum. Te minen maama amen ko laamɗo. Ɗum noon mamin njah toon to galle maami amen ko. Mamin kaɓe noon haa min ngitta jinnaaɗo amen debbo o ɗo woni ɗo, e ɗe mette. Baam maɓɓe wi ɓe ɗum fof jaraani. Wiide wonde ene haɓe, ɗum kay jaraani. Ɗon noon laamɗo o noddi gawlo mum o. O wi mo noddu yimɓe wuro ngo fof yo ngar kawra e dingiral ngal ñande aljuma. Aljuma yonti, o noddi yimɓe ɓe fof. Yimɓe ɓe fof no njooɗi. Laamɗo o wi ɓe, hoto ngonɗon ɓiɓɓam worɓe ɓe? Kamɓe fof ɓe ɓalli. O wi ɓe, silaamam kaa ɗo, mboɗo mi ñiɓa ɗum. Kala ñiɓtuɗo ɗum tan, anndu wonde koye duwaaw yumma ñiɓtirɗa ɗum. Te kala ñiɓtuɗo ɗum fof, ko an ronata kam. Ko ɗoon ɓii debbo jeewo ari. O wi wonde, oɗo silaama de, mboɗo mi jogori ñiɓtude ɗum, tawa noon koye dow liggey neenam. O fooɗi silaama ka, o fooɗi silaama ka haa o tampi, o ronki ɗoftude ɗum. O felliti, o wi, ah, ka silaama dal, so tawi ko goonga mi waawaa ɗoftude ɗum. Caggal ɗum ɓii lembel o ari, kañum ne waddi heen haa tampi, o ronki ɗoftude ɗum. Kamɓe fof ɓe ngoori noon, haa alaa ko heddii so wonaa ɓiɓɓe debbo makko battindiiɗo mo o jaggirnoo korgel o. On ɓii moonos o ari, kañum ne wi wonde, mboɗo mi ɗoftira oɗo silaamu e dow liggey neenam mo liggii e nder galle baabam. On ne memi silaamu o tan, tan silaamu o rewa mo ɗofti ɗum. Ɓe wi mo, ijam, no ɗum waawa wonde? Sabu silaamu o ɓooyi dillude quoi, parce que sukaaɓe ɓe fof ndewi ɗo henna, mboɗo anndi ko ɗum tagi aussi o waawi ɗoftude ɗum. Ɗum noon, yo laamɗo o ñiɓ silaamu o gonngol, ɓe ƴeewa so tawi wonde mo o ɗoftu. Laamɗo o ñiɓti silaamu o gonngol, o ari kadi o ɗofti silaamu o. Laamɗo o ñifti kadi gonngol, o ari o ɗofti silaamu o. Kamɓe sukaaɓe nayo ɓe fof, ñande heen ɓe ɗofti silaamu o. Laamɗo o wii ɓe, onon fof on njiirii ɗum gite mon. O wii waɗde noon, ɓee ɗoo nayo ko kañumen ndonata mi. Kamɓe nayo ɓe fof noon, yumma ɓe meeɗaa ñaamde ɗo lacciri yerwaandi, meeɗaa ñaamde ɗo tew nagge. Kadi ruttii e ɗuum ko yumma ɓe fittanto on, lawƴanto on, defanto on kadi ko ñaamɗon. Ko ɗum saabii de, kala mo yummum liggi, wottoto haa haara. Caggal ɗum ɗo noon ne, bamma ɓe maayi nde, e ɓiɓɓe makko nayo fonnooɓe tigi rigi lomtaade mo e jappeere makko nde, e poti toɗɗaade mawno sel lomtoo mo. Ɓii debbo jeewowo o, mawɗo o wi muk, tati memata jeenayi. Haadi kañum kay ko kañum woni mawɗo, ko kañum lomtotoo. Kono noon wuro ngo e batulo makko en ɓe, e maccuɓe makko ɓe fof, mbii wonde kañum en kay konngol ngol laamɗo ɗaccungol, ko heen tan woni ko keddotoo. Haadi laamɗo wiino wonde ko ɓee ɗoo sukaaɓe, ko heen gooto lomtotoo ɗumen, kamɓe kay ko mawno sel ngel tan lomtotoo. Ko ɗoon de ɓe toɗɗii mo, o woni laamɗo wuro ngo. Kono noon en mbattat heen geɗe ɗiɗi ɗe nganndanɗaa hoore maa ko keewɗe njeñcudi. Woni resde debbo e jogaade debbo. E nder oɗo jamaanu mo ngonɗen noon, worɓe resooɓe rewɓe ɓe ɓuri heewde e worɓe jogotooɓe rewɓe ɓe.